رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا. Ɗimmo on ko wonkii neɗɗo kin yo haɓude e makki haa o waawa ki, sabuna hiki heewi noddugol on tigi e boneeji. Tataɓo on ko seytaane mo annduɗen on woni sabu haa en yalti ka aljanna. En ari e nde tampere ɗo e o sonja ɗo. Mo jogii e koneeli ka seytaaneeji, ka jinnaaji, ka yimɓe. Ɓen ɗon kadi ko haanaaɓe haɓeede. Khaylin wa nahwiha. O haɗa yaltugol yaada e yahooɓe jihaadi ɓen. O haɗa ɓe waawataa waɗde ɗum ɓen. Woni ko seppooɓe, rijaalin, ɗo na worɓe faandaa ɗo, ko seppooɓe yaarooɓe koyɗe, wa khaylin, maa hara ko waɗɗiiɓe pucci, wa nahwiha, e ko nanndi e muuɗum, ɓen ɗon ɓe gasataa waɗde jihaadi ɓen, wota ɓe yaw. Imma hara ko fii fanɗugol maɓɓe, tawa duuɓi ɗin hewtaali, yo ɓe jaɓu mo hellifaaka yaha. Ma hara e duuɓi ɗin toowi haa feƴƴitii kadi. Woni nayeejo kokoro, on ɗon kadi wota o yahu, o gaynata. Ma hara alhaali makko on laaɓanaa yimɓe ɓen. Position makko on laaɓa. Taw si himo wondi e men, kaa ko ɓee to o wondi. On ɗon kadi, hara o jaɓaali on ɗon yaha. Bi maanaa na fokkutuɓe ɓen fuu, o newnanta e yahu, ko gasa ɓe yaade ɓen, o newnanta e yahu, o anndi ɗum ɗon wono so yahi o laari. Fa yamna'ul mukhadhila, o haɗa bonnindiroowo. Khadhala ko sonjugol. Itta takhdhil ko daragol feññinana goɗɗo wallay mo huunde, haa o yana e mayre, haa hewta fewndo ka o maapi tawta o gaynanta hoore makko, be o wallitee ɗon, on tigi sorta juuɗe. On woni mukhadhil. Ukke problème on haalanna mutude, sorta juuɗe inna, a kaari yo ndaaru ɗum non, o hettay golle makko ɗen hannde. Ɓee ɗo, alladhi yukhadhilu nnasa anil qital, ɓe no découragea yimɓe ɓen, mettina ɓerɗe yimɓe ɓen fii gere on. Wa yuzahhiduhum fihi, ino ruuɗina ɓe e waggol jihaadi on, ruuɗingol ko foygintingol fii mum. Ɗo inna zuhad, zahid, ko neɗɗo mo tiiɗinaa fii aduna. Weli fotiiji aduna ɗin, kanko fayda ɗum bonnataa mo haaju. Jooni non yahoowo e inna o jihaadi ɓure ko wiyaa e ɗum. Mi anndaa ɗum sinaa mabbinaa ɗum haa feƴƴiti. O jihaadi en hukkike ɗum tun. Ndaare ɓe fokkitande ɓen. Ɗo on sikku ɗo ko wiyetee ɗo hadisaaji ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓen no jogii aalaaji, ɓen no jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓen no jogii ɗum ɗo. Min miɗo anndi. Mi sikkaa en heɓay ɗo hay gooto artoy ɗo. Wawɓe non ɓen fof yo almaami o yiltu ɓe. Wa yamna'u al-murajjifa alladhi yukhawwifu al-ghuzata. Wa yamna'u, o haɗa kadi waɗoowo irjaaf on. Woni irjaaf ko yahugol wowlana oɗa, yaha wowlana oɗa, hulɓina, fanɗina fii doole maɓɓe ɗen kamɓe wonɓe waɗde jihaadi ɓen, e mabbina e wonaaɓe haɓeede ɓen. Ɗum wiyata al harbu nafsi, harbu nafsiya. Gere wonki. Ko anndi ko wakkilaare no jeyaa e ko watta haa neɗɗo foola. Ko Allah watta sabu neɗɗo foola, wonki makko kin tawa no suusi, no jogii tamaw foolugol, no wakkili, No encourage. Kono si on tigi fokkiti tun, ɓernde nden maayi. Ka ɓernde nden maayi o, koyɗe ɗen maayi. Koyɗe ɗen maayi o, ɓanndu fof accitoto. Aray on tigi foolata hannde kadi. On ɗo yilte. ويمنع من يسرب الأخبار إلى الأعداء أو يوقع الفتنة بين الغزاة. O yilta kadi si'inoowo khabaruuji ɗin, si'ina ɗi naɓa ka ayɓe ɓen woni ton, humpita ɓe, awa ɗo meɗen nokku kaari goy. On ɓen wiyete cinquième colonne ka. Cinquième colonne. No wondi e ɓe ga, kono ko ɓe towɗe gollande. Khabaruuji ɗin hono sarraba ko si'ingol naɓa. Si'ina khabaruuji ɗin naɓa ka ayɓe yeetooɓe, awa ardo amen on ko haa saaba kaari. Ko kaari woni hoore. Ko nokku kaari men eɓɓi weeroygol, ko ni men eɓɓi naatiroygol. Ma kadi neɗɗo mo tawata liɓay fitinaaji hakkunde haɓɓe ɓen tigi, tawa memminay toon gereeji. Inna menen si men ardinaaka ɗo, si men halfinaaka ɗum ɗo, gasata. Ko fii honɗum menen men jonnaaka responsabilité ga hay huunde? Fii honɗum ko kaari ardina, kaari ardi? No waɗi woɓɓe goo ko ɗum tun, ko memmingol tun ka problème o woni. No ɗaɓɓita tun, no tefa. Annda si liɓii ɗum ɗo, ka no haala, haray heɓaama ko hilne. Ko fii honɗum? Ndaari enen. An a yi'aali kaari ko woni e gerte. Ɗum fof ko fii ko kanko waɗa ɗo général. Kanko ardinaa ngu kono ɗo fof. Non, min mi faamaa ɗum. Wona e ɗaɓɓugol mojo boy, mojo boy, kilan moy, kilan moy, haa waɗa fitina hakkunde maɓɓe, kamɓe tigi ɓe nanngondira e gere tan. Ala, on yeɓe hewtogol ayɓe ɓen, ɓe nanngondira e ɓen toon tawa ko gere on ko hakkunde maɓɓe tawa won. Ɓen e almaami on anndi ko noon wayi ɓen fof, yo o yilta ɓen ɗon. ويؤمر على الغزاة أميرا يسوس الجيش بالسياسة الشرعية. ويؤمر, waɗa amir, waɗa hooreejo, على الغزاة, e wonɓe e yaade haɓoygol ɓen, أميرا, lanɗo, hooreejo, يسوس الجيش, tawa himo huuwondira e konu ngun, o politisa konu ngun, waɗa ngu politique, بالسياسة الشرعية, hara ko politique shari'ayanko on de. Siyasa ko politique. يسوس, himo waɗde le politique, yani ko fewjugol. Islam, السياسة هو تدبير الراعي لما يصلح للرعية. Ko wiyetee politique, o ko fewjugol, ko lanɗo on fewjangol laamaaɓe ɓen, tawata ko nafoore laamaaɓe ɓen woni e mum. Ɗum wiyetee politique on ka sharia. Ɗum wiyetee هكذا عرفوا السياسة الشرعية. Ko ɗum waɗi ɓe wi'i, وتصرف الراعي منوط بمصلحة الرعية. Wo waɗugol lanɗo on, waɗugol itta, eɓɓa ɗum ɗo ma firta ma laatina. Fewjoore makko nden fof, eɓɓoore makko nden fof no humi e nafoore yimɓe ɓen. Ko kala ko tawata nafoore yimɓe ɓen no e muɗum, ko ɗum ɗon haana, o haani gollude, tan nafoore yimɓe ɓen alaa e muɗum, o haana gollude. Idan o waɗa hoore wonɓe yaade hare ɓen, waawuɗo ñeeñinde, hara kono Lislaamu wi'iri non, hakkunde mum e konu ngun. ويجب على الجيش طاعته بالمعروف, no waɗɗi non konu ngun kadi, ɗoftagol oo ɗo waɗaaɗo ardinaaɗo hoore maɓɓe, ɗoftagol mo e nder moƴƴere nden, fanni himo yamirde ko moƴƴi. والنصح له, no waɗɗii ɓe kadi kamɓe konu ngun, laaɓangol mo reedu. والصبر معه, e muññodugol e makko si satteende hewtii, wota yaw haa gere on ɓennda tun, e konu ngun doga acca toon ardinaaɗo on. لقوله تعالى, sabu konngol Allah toowɗo on ka o daali, يا أيها الذين آمنوا, hey ko onon yo julɓe. أطيعوا الله, ɗoftee Allah, وأطيعوا الرسول, ɗoftoɗon Nelaaɗo Allah on, وأولي الأمر منكم, ɗoftoɗon kadi ɓe Allah halfini fiyaake mon on, ka diina woo, ka dawla woo. Kala ka wi'a ko o ɓee ɗo halfinaa ngoo senngo ɗoo, ko ɓee ɗo halfinaa on, ko ɓee ɗo waɗaa yeeso fii mooɗon, ɗoftagol ɓen ɗon no waɗɗii fannin ɓe yamiraali yeddugol Allah. Si tawii non ɓe yamirii yo Allah yedde, ɓe waɗii boneeji, ɗum alaa ɗoftaare alaa ton hannde kadi. إن الجهاد في الإسلام, anndu jihaadi on ka Lislaam, شرع, Ko ɗum lawɗinana, ko ɗum waɗana, li ahdafin samiyatin, ko fii faandaareeji toowuɗi. Wa ghayatin nabilatin, e hattirdeeji wonduɗi e teddungal. Wonaa pagaye, wonaa mone ittugol wonkii tun, wonaa mone yanugol e yimɓe tun. Ko jihaadi waɗanaa kon no jogii but kelɗuɗo, no jogii faandaare, no jogii ko huulanaa, ko toowi kadi, wonaa fii tun yahugol hetta leyɗe yimɓe, hetta jawle maɓɓe ɗen, waɗa ɓe baawal ɗuman. Shara Allahu jihada, ko Allahu lawɗiri jihaadi on, li takhlis al ibadi min ibadati at tawaghiti wal awthani li ibadati Llahi wahdahu la sharika lah. Allah waɗiri jihaadi on fii sortugol jiyaaɓe ɓen, takhlis ko laɓɓingol mo, ko sortugol mo, ko dandugol mo, tukulorɓe wiyata ɓoccutugol mo, ko yaltingol jiyaaɓe ɓen, itta ɓe e rewgol taaguutuuji ɗin, bewɗi ɗin, feƴƴutuɗi ɗin, wal awthaani, e rewgol sanamuuji ɗin, itta ɓe ɗon, naɓa ɓe honto? Li ibadatillahi, rewgol Allah wahdahu, kanko la sharika lahu, walaa mo kafi. Alladhi, on khalaqahum, taguɗo ɓe, wa razaqahum, arsiki ɓe kadi. Qala ta'ala, Allahu toowɗo mo daali, wa qatiluhum, haɓidee e ɓee ɗoo, hatta la takuna fitnatun, haa hara fitina waɗaali, hara nambara e albalaawu e warindiro e tooñe, hara ɗum waɗaali ka hoore leydi ɗoo, tawa ko ɓuttu e diina laaɓuka, e nunɗal, hara ko ɗum woni ka hoore leydi ɗoo. Wa yakuna diinu kulluhu lillahi, diina kan ka fof makka ka wonana Allah. Hara Allah senndodaali diina kan e piiji goo, tawa Allah rewete ngo senngo ɗaa, kono ɓee ɗaa kadi rewete ngo senngo ɗaa. Shara Allahu jihada, Allah jaka e nder faandaareeji ko jihaadi waɗanaa kon, ko fii ittugol yimɓe ɓen e rewgol ko wonaa Allah, artira ɓe e rewgol Allah. Ɗum ɗon ko go'o. Ɗiɗi on, shara Allahu jihada li izalati zulmi wa i'adati al-huquqi ila mustahiqiha. Allah yamiri jihaadi o yo waɗe fii ittugol tooñe, fii yo haqqeeji ɗin yo artu ka jom majji. Nokkeeli buy, on taway yimɓe no tooña, no waɗa baawal. Haqqeeji mum no jatta tawa suusta wowlude. Tooñeeji ɗi fof no liɓa e hoore muɗum, tawa alaa ko waawi. Si tawii noon julɓe ɓen anndii ɗum, no woodi e population, no woodi e jama, no woodi e communauté, ɓe tawata no tooña, tooñaaɓe no heewi toon, ko tooñe tun, ardiiɓe ɓen no tooñude, no tampinde, joom haqqeeji hettata haqqeeji muɗum, haray Allah no newnani julɓe yo ɓe yahu, ɓe waɗa jihaadi ɗon, haa joom haqqeeji ɗin hetta haqqeeji muɗum, haa tooñooɓe ngacca tooñugol ɓe tertooɓe. Qala ta'ala, Allah daali, udhina lilladhina yuqataluna, newnanaama ɓe ɓe tawata hiɓe haɓeede, bi annahum, no kamɓe, zulimu, ɓe tooñaama. Wa inna Allaha, tabiti wonde Allah, ala nasrihim, e wallitagol ɓe, jingana ɓe, laqadirun, himo waawi. Homɓe woni ɓee ɗoo tooñaaɓe, haɓaa? Alladhina, ɓe, ukhriju, yaltinaaɓe, min diyarihim, e galleeji muɗum, bi ghayri haqqin, e hoore naa goonga le ɓe yaltinira, naa ɓe tooñaa si ɓe yaltinaa, wonaa goonga yaltinɓe ɓe ɓen tippi e muɗum haa yaltini ɓe. Illa an yaqulu rabbuna Allah. Si wonaa tun fii ɓe wi'i ko jeyi men ko Allah. Ko ɗum ɗoo woni ko woni sabu haa ɓe yaltinaa ka galleeji maɓɓe, ɓe raɗaa, e rewɓe maɓɓe jatta, fayɓe maɓɓe letta, jawle ko ɓe marnoo ko fof jatta, koɗooli maɓɓe ɓe egginaa, ɓe raɗaa, ɓe dogi, ɓe refisoyi. Fii on ɗum fii ɓe inni, menen de ko Allah jeyi men. E moɗen tooñe ɓuri ɗum ɗoo. Goɗɗo no wiide ko leggal jeyi ɗum, on ɗon no accaa ɗon. Goɗɗo no wiide ko hayre jeyi ɗum, on no accaa ɗon. Goɗɗo no inni min hay gooto jeyaa lan, on no tertaa ɗon. Goɗɗo goo inni min ko Allah jeyimmi, ɓeyno o, ɗum no gasata. Ɓeeɗa wiiɓe ko Hubal jeyi ɗum, wiiɓe ko Laata jeyi ɗum, wiiɓe ko Uzza jeyi ɗum, ko Manata jeyi ɗum. Ko Kunda, ko Kunda jeyi ɗum, ɓen ɗon fof problème, ɓe alaa problème. Ɓe ɗa ɓa ɓe inni ko Allah jeyi ɓe, ɓe inni en hejjata ɗo. O yawta ƴettana men ɗo fof. Allah wi ɓe ɗo, ɓe tooñaama, ɓe newnanaama kamɓe kadi ɓe yotto. Ɓe yotto jooni. Woni ɗiɗi e faandaareeji mawɗi ko jihaadi on waɗira sabu mum. Tati on, shuri'a al jihadu li idlali al kuffari wal intiqami minhum wa id'afi shawkatihim. Jihaadi on lawɗiniraama fii hoynugol heeferɓe mawnintinniiɓe haɓɓitii diina wonata ɓen, e yottagol ɓe tooñeeji ko ɓe woni e waɗde kon, tooñugol ɓe ɓe waawata ɓen, tentinii julɓe ɓen, e lo'ingol doole maɓɓe ɗen. Qala ta'ala, Allahu daali, qatiluhum, haɓee ɓe, yu'adhibhumullahu, Allah letta ɓe, bi aydikum, e juuɗe mooɗon. Wa yukhzihim, o hersina ɓe kadi. Wa yansurkum alayhim, o walla on e hoore maɓɓe. Wa yashfi sudura qawmin mu'minin, o sellina sellingol yottagol ɓerɗe yimɓe gomɗinɓe ɓen. Yashfi, oɗo ko cellal, no golte shafa, yashfi. Himo gollitire, si goɗɗo tooñiima haa tampiniima haa ka hattoyta, a wawtoyke mo an kadi a itti mone on few. No shafaytu, shafaytu qalbi. Ɓurtini ɓernde an nden. Ɓernde an ɓurti. Ɓe gomɗinɓe, so ɓe yi'oyi kamɓe kadi hiɓe hetti haqqeeji maɓɓe ɗin. Ɓe hetti jawle maɓɓe ɗen, ɓe hetti leyɗe maɓɓe ɗen, ɓe hooti ka koɗooli maɓɓe, ka misiddaaji maɓɓe, ka leɗɗe maɓɓe, ka liige maɓɓe, ka ɓe jibinaa, ɓe njanɗi, ɓe anndi, ɓe anndaa ɗon. So ɓe hewtoy ɗon, ɗon tuma tawi ɓerɗe maɓɓe ɗen kamɓe kadi ɓuuɓi ɓutti. Wa yudhib, on tumaati o naɓa. Dogi, acci galleeji muɗum, acci gese mum, acci jardinji mum, acci ɓiɓɓe mum, acci ɓeynguule mum, dogi tun fii yo diina mum daɗu. Dogi fattoyi, refusoyi. Tawi hannde si na okkora alaa ko ñaama. Hombo waɗi ɗum? Heeferɓe Makka. Ɓe tawi ɗum yonaani kadi, ko ɓe jokkutuɓe toon kadi. Ɓe inna kadi ɓe waray ɓe, ɓe mulay ɓe tun. Parce que kamɓe anni e maɓɓe ko mulugol ɓe gayna ɓe tun. Ɗo noon Allah wi'i hewti jooni kadi huccitoto goy. Tawi jooni ɓe Allah hokkito e ɗum muraadu ɗo. Ko waɗi tooñe ɗen feƴƴiti. Moodi, a raɗike goɗɗo, a yaltini mo ka galle makko, o dogi, o fattoyke ka woɗɗiti, ko yonata kilooji 400. Jooni woni hakkunde mum, o dogirima kilooji 400. O yahi mo jokki haaju makko to. Wi'a kadi a jokkitay mo toon kadi. Haɓa mo toon, waddindira mo e ɓe o tawoy toon, werni ɓe mo toon, ɓay toon ko heɓi ɓuttu, kanko na yo heɓu ɓuttu. E moodi. Ɗo dowle Allah ɗe no foti e yollitaade ɗo koy. Ɓay ko ɓe heeji ka aduna ɗo. Aduna o waɗanaaka fii ɓeeɗa tun, ɓeeɗa kañum kan tawaaka ɓiɓɓe Adama ɓe. On tuma si Allah wi jooni, a, mi newnani on no jooni o yotto. Onon julɓe e hoore, mi hoynay ɓe kamɓe ɓe raɗiiɓe on. Mi hoynira ɓe juuɗe mon ɗen tigi. Onon ɓe ɓe yawi ɓe. Ɓe wi ko pita on kun yawiɗaa o, si a wattanaali la ɓokko haɓɓirko makko on yaltata e muɗum. O wi mi hersina ɓe kadi. Ko ɗum wanno Badiri ka. Waɗi Ahzab, waɗi nokku goo, waɗi nokku goo, waɗi Fathu Makka. Allah no waɗita non himo ñeeñi. Kono ndaaru Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii kala kanko o wawtoyike, kanko ittaali mo ne few. Wal qitalu, hare ɗen, innama yakunu ba'da tablighi da'wati. Hare wonayde ɗen hakkunde julɓe e heeferɓe ɓen, ko ɓaawo taw hewtinirgol heeferɓe ɓen ndu noddaandu ndu Nelaaɗo noddi e mum. Anndina ɓe ko honɗum Nelaaɗo faala, ko honɗum Lislaam faala. Lislaam ko diina nunɗal, diina yurmeende, wallindira, tabintingol goonga, jontugol joom haqqe e haqqe makko, ko o lo'i wo, ko o lo'i. Hein? Ko diina yonondiral, wallondiral, faabondiral. E yo Allah gooto rewe. Hara waɗaaka Allaaɓe buy. Si a heɓi Allaaɓe buy, an sa woni tun a yangotoɗo gooto, yanganteɓe buy, pelle feere alaa a tampay. Feere alaa a tampay. Ɗum noon waɗe ka telen dewal yanganteeɗo gooto. Fof yo iwtir ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko woni e noddude yimɓe ɓen ko, ko fii yo ɓe heɓu malal aduna, ɓe heɓa malal laakhara. Be o message ɗo taw hewtoya heeferɓe ɓen, taw ɓe anndine ɗum ɗon ɓe haa laaɓa pos. Na mone jawdi mon ɓe woni, na mone leydi mooɗon, na mone ngalu mon. Ko mone yo on wonu julɓe, rewon Allah gooto. Iwtire ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nunɗal ngal, ngal hewta fuu. Haqqeeji ɗin, ɗi foppu ɗi hettee. Oɗo message be hewtoya taw. Kama kana Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yad'u nasa qabla al-qitali ila al-islam. Wano woni noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, si ko kanko woni hoore ardi arme ɗen, ɓe yahi o nodda yimɓe ɓen taw e l'islam, ado ɓe nangondirgol piiro. Wa yukatibu al-muluka bidhalika, e mo windidanayno e lamɓe ɓen e ɗum. Ma kanko hooreejo on, lontiiɗo Nelaaɗo on, telen ngon sengo ɗon, o waɗa ɗum. Wa yusi quwwat al-jayshi al-islamiyya, himo wasiyotono kanko Nelaaɗo e hooreeɓe konu lislaamuyanku ngun, bi da'wati nnaasi, noddugol yimɓe taw ila l-islam, faade e lislaam on, qabla qitaali, ko adii haɓugol ɓe. Ko gasa hara ɓe annda. Ko ɗum woɓɓe no yahi, yahaama, ɓe noddaama, ɓe anndina ko woni lislaam ko fii ne. Si ko fii ɗum ɗo, ɗum ɗo waddataa, min jaɓi ɗum. Minen meɗen weltori ɗum ɗo, yalla. Woɓɓe goo, ɓeynanaa ɗum ɗon, kono ndaaren négocier, ndaaren lonto mum. O wi, fa in istajabu, si ɓe jaabike, ko ɗum woni ko ɗaɓɓanoo kon, kamɓe e arɓe ɓen ɓe fof ɓe foti, ɓe woni julɓe. Wa illa, si ɓe sallike noon, qataluhum, ɓe haɓa ɓe noon. Wa dhalika, ɗum ɗo, li anna al-gharada, sabu faandaare nde, min al-qitali, hawre nde, fil islam, ka l'islam, huwa, ɗum ɗon, izalatul kufri, ko ittugol keeferaagal, wa shirki, e shirku. Wa dukhulu, e naatugol, fi dinillahi, diine Allah, ko ɗum woni ko lislaamu faandi kon fii gere ɗen. Fa iza hasala zalika, si ɗum ɗon heɓike, biduni qitalin, ko aldaa e hare, lam yahtaj, haray hatonjinnaa hannde kadi ilal qitali e hare. Ko ɗaɓɓanoo kon heɓike, piiraaka, fii on ɗum piirante. Haray alaa. Wallahu a'lam, o wii ko Allah woni ko anndi, ko woni goɗɗum ngo toonin ton, ko faandi kon e wi'ugol yo jihaadi waɗe. Walil jihaadi ahkamu mufassalatun mawjudatun fil kutubi al mutawwalati. O wi jihaadi no mari ñaawooje fense fensennaaɗe, détaillé, ɗen ñaawooje honto ɗe woni? Ko ka defte juutinaaɗe, ko defte ɗu, ka defte njane. Mo no faala anndugol ɗum ɗon, o yahay o jannga ɗen defte, wano Mughni en, e wano Al Istidkar en, wano Al Majmu lil Imami An Nawawi, wano Bada'i Sana'i lil Kasani, maanaam Al Mabsut lis Sarakhsi, sifa ɗen defte, mo yahi e ɗen, e ka kutubul hadith, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Musnad Imam Ahmad, e ɗen defte so on ti yahi toon, o yi'ay ɗe, o yi'ay ñaawooje fii jihaadi on no détaillé gootum gootum. Wa idha kana abawahu muslimayni hurrayni aw ahaduhuma lam yujahid tatawwu'an illa bi idhnihima. Neɗɗo o, si tawi mawɓe makko ɓen ɗiɗo non, ɗum ko yum makko e ben makko, ko ɓe julɓe, ko ɓe rimɓe, maa goɗɗo e maɓɓe ko julɗo dimo, lam yujahid, on tigi yahata waɗa jihad tatawwu'an, hara ko jihaadi mo no faala, tatawwu ko sadaka, ko na doole, na forcé, o waɗata on jihad ɗon illa bi idhnihima, sina hara ko e duŋayee maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maaku Nulaaɗo ko maakuno, maakani oya, fa fihima fajahid, o wi yahu ka mawɓe ma ɓen ɗiɗo waɗa ɗon jihaadi. Jihaadi ma on ko yanganagol ɓe, ko kurkanagol ɓe, ko weltingol ɓernde maɓɓe nden. Ɓaawo on goɗɗo ari, o wi Nelaaɗo, miɗo faala e yaadu jihaadi. O wi mawɓe ma ɓen ɗiɗo no wuuri? O wi hii, o wi yilto. Yanganoɗaa ɓe, ɗum non ko jihaadi non. Wa dhalika, ɗum ɗo, li anna birrahuma, sabu moƴƴagol e maɓɓe, fardu aynin, ɗum ko farilla toɗɗiɗo mo kanko. Wal jihaadu, waɗugol jihaadu, fardu kifaaya, ko farilla yonoowo, Yanganagol mawɓe makko ɓen, ɗum ɗon ko kanko farli. Na goɗɗo goo immoto nokku aɗa yangana mawɓe makko ɓen. Kono jihaadi on fii o tuuti kanko hatta woɓɓe goo yaha. Murandu laatoyo ka. Wa fardul ayni, farilla toɗɗiiɗo on, muqaddamun ala fardil kifayati, no ardina e farilla yonoowo, ma yoninirteeɗo. Wa ala imamil muslimina, no fawi almaami julɓe ɓen, an yetta ɗo ko fillitaani. No fawi almaami julɓe ɓen, yatafaqqada al-jaysha, nde o taskoto konu ngun, inda al-masir, saanga nde ɓe fokkiti yaltugol. Wa yamna, o haɗa, man la yasluhu, mo gasata, lil harbi, e haɓoygol ngol, o haɗa on ɗon yahugol. Min rijali, woni ko seppooɓe, wa khayli, maa ko waɗɗiiɓe pucci, kal mukhadhiri, wano sonjoowo, wal murajjif, maa ɗum bonnindiroowo, alladhayni, ɓen ɓe annduɗaa, yuthabbitani nnas anil qital, hiɓe décourage yimɓe, tabi, joɗɗina yimɓe ɓen fii wota ɓe waɗu gere. Thabbata ko wowla kon tigi haa o accito o jooɗo, terto fes, ɓernde makko nden maaya. Ɓe no wara ɓerɗe yimɓe ɓen fii gere. Wa yuzahhidani fihi, hiɓe hayfina fii jihaadi on. Foygitinda fii ɗum, itta fiira e muɗum few. Wa yukhawwifani muslimina, ɓe hulɓina julɓe ɓen e konuuli heeferɓe ɓen. Wa yanshurani al akhbara, hiɓe saakita kadi khabaruuji julɓe ɓen haa ɗum hewtoya ɓeya. Wal isha'ati, e nani naniiji, rimerji, allati ɗin tukhawwiful junda, ɗi no hulɓina militaire ɓe ɓen. Ɓee ɗoo fof ko yo ɓe pottine, ta ɓe yaw ton few, sabu na lorra maɓɓe kan ɓuri heewde nafa maɓɓe kan. Wa alal imami, no fawi almaami on, an yu'ayyina al qadata lil juyushi, nde o toɗɗoto hooreeɓe konu ngun. Naam. Yo almi ko taba on ndaare ko mo farja ɗo. Wa alal imami, no fawi almaami, an yu'ayyina, nde o toɗɗoto, al qadata lil juyushi, ardotooɓe koneeli ɗin. Wa yunaffila, o okka, o waɗa bonus, naflu ko bonus, okkugol ni tun. Minal ghanimati, immorde e jawdi heɓiindi ndin, man fi tanfilihi, on mo wonata e okkugol muɗum, no e okkugol makko ngol maslahatu, nafoore, lil jihaadi, wonande jihaadi on. Wa yaqsima, o fecca, baqiyatal ghanaimi, ko heddi kon e jawle heɓoyiɗe ɗen, fil jayshi, e nder konu ngun, kullihi, ngu fuu maggu. So tawi ɓe yahi, yo toɗɗo taw wonooɓe hoore ɓen. O toɗɗike ɓe, ɓe yahi, ɓe haɓoyi, ɓe fooli, ɓe addi e jawdi. Jooni, so o lanndike, o tefi, o anndi ɓurɓe jouer rôle njano on ɓen e nder gere ɗen. Ɓen ɗon, ado senndugol taw jawdi ndin, o ƴetta e nder jawdi ndin o jonna, ihi, sabu na min nani, mi nani ko waɗɗa ton ko. Nani a golli moƴƴi, an kadi ihi, an kadi ihi, an kadi ihi. Waɗuɓe ko kelɗi ɓen, ɓe tawata fow no irriti, ha! Sina kaari en tawano ɗo, muraadu lammayno. Ɓen ɗon, o okka ɓen ɗon, o itta e jawdi ndin, o okka ɓe ɓay maslaha jihaadi no e okkugol ɓe ngol, ɗum ɗon. Ɗum waɗay haa janngo si ɓe yahoyi kadi, ɓe ɓeyda. Waɗay haa yette so ɓe wakkilanooke hanki ɓen. Si ɓe yahoyi na he, a anndi almaami on, ndi lanɗo on, si on tigi wakkilike ɗo moƴƴi, so yahi ton aray, yani kadooji molnaaɗi no woodi. Haa o nafruɗo ko kado. Ani wakkilo kañ kadi heɓoya on kado ɗon ye. Si wakkiloraali fii Allah, wakkiloraa fii jawdi. On tuma noon, si ɗum gasi, o senda jawdi hakkunde konu ngu. Wa yalzamu al-jaysha ta'atu amirihim bil ma'ruf, no waɗɗi konu ngun ɗoftagol lanɗo maɓɓe on e nder moƴƴere nde. Wa nushu lahu, e laaɓangol mo reedu, wa sabru ma'ahu, e muññagol wondude e makko, li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗo, ya ayyuha allazina amanu, ko onon yo gomɗi, atiu Allah wa atiu rasula, ɗofte Allah e Nelaaɗo, wa ulil amri minkum, e joomiraaɓe yamiroore nden e mooɗon, ɓe Allah jonni yamiroore mon nden, waɗi e junngo muɗum, ɗum ɗo fof ko fillita. Wala yajuzu qatlu sabiyyin, dagaaki waroygol paykun ka jihaadi ton. Wala imra'atin, wonaa debbo. Oɗon anndi ɓe wonɓe wi'eteeɓe ɗo no no wi'itiiɓe ɗo no waɗde jihaad, Boko Haram, ɓe aɗa en, ɓe ɗa en, en anndi ɓe na jihaad woni waɗde ka. Hentooɓe paykoy wara. Hento yimɓe wallina hirsa yeeso yimɓe, yeeso caméra ma filma. Ma wargol, o wi, dagaaki wargol paykun, dagaaki wargol debbo kadi. Wala rahibin, wona karmokooɓe maɓɓe, peerɓe maɓɓe ɓen, peerjo jooɗiiɗo e nder kanisaaru muɗum no rewa ton Allah muɗum. On non kadi yo terte non. Wa shaykhin fani, kono kadi beeraawo nayeejo kokoro lanniino, fayda daatu mum feƴƴi, fani, ko daatu mum lanni. Mawɗo mo daatu mum lanni on kadi, ko on ɗum warante. Accu haa mayde ara warana mo hoore mum. Wa maridin, e nawnuɗo, muzminin, nawnaare duumiinde. Nawnuɗo no waali tun lo jokoro, ma ko boofoojo, ma ko bunɗo, ma ko, yani, taƴa juuɗeejo, sifa ɗum, nawnaare duumiinde, ɗum muzmin. On kadi warataake. Wa ama, e bunɗo. Ɓee ɗoo fof tawa la ra'ya lahum, ɓe woɓɓe, mo ɓe halfine goɗɗo, an halfinaama oo ɗoo, an kadi halfinaama oo ɗoo, an kadi halfinaama oo ɗoo. Naamnde makko mone kurkoygol ɓe tun ma mone ɗum, ko tawde alhaali on ɗon no holli, si ɓe accaama ɗon, ɓe waawanaa hoore maɓɓe e fof. Jooni non ɓe yaha, ɓe wondu e julɓe ɓen tun, ɓe wondu e jamaa on. Heɓoyɗo feere hetto e wono waawi. Imma mo halfinaa on bonna bonnere tawa kaffaara on ko rinɗingol, o rinɗina mo. Ma on tigi, si ko paykun kun yaha, kun janɗoya, kun waawa gollande hoore makko, kun golla, kun inna jooni min miɗo faalaa rinɗude. Ko jelu mi yoɓata, a yoɓay haa sa bakkaat yoɓira lewru lewru. On waɗa ɗum kun hetto, jooni kun waawi gaynande hoore makko. Ɗum ɗo ka normal, ɗum ɗo ko nunɗal. Loi wallinaɗi ɗin ko Nations Unies wallini, ko to e to wallini, hein? Droit de militaire nanngaaɓe, waawaa hewtugol ngal nunɗal ɗon. Idan haray ko non ɓe wonirta, kamɓe ko non wonta woni ñaawoore maɓɓe nden. Li'annahu sallallahu alayhi wa sallam kana yastariqu nisa, himo horɓinayno sonnaaɓe ɓen, wa sibyan, e sukaaɓe ɓen, iza sabahum, si tawi woni ɓe nanngaama, ɓe to fof, woni dankotonooɓe ɓen fof hawri e lajal. Wa tumlaku al-ghanimatu bil istila'i alayha. Jawdi ndin, jawdi gere ndin, ganima ko jawdi heɓorndi gere. Hindi jeyire hettugol ndi, bil istila'i alayha, jattugol ndi, hettugol ɗon fof jogo. Fi daril harbi, ɗum ɗo e haraka ka galle, ka gere o waɗi toon. Wal ghanimatu ma ukhidha min mali harbi, min mali harbiyyin qahran bi qitali. Ko wiyetee ganima, ko jawdi ƴettaandi e juuɗe keefeero wonaaɗo e haɓideede e mum, hara ndi ƴettira kadi ko e hoore doole, e hoore gere. Ko ɗum wiyetee ganima. Wa ma ulhiqa bihi mimma ukhidha fida'an, e ko wattidaa e ɗum ɗon kon, ko tawata ƴettaama e junngo o keefeero haɓideteeɗo ɗo, kono o sottiti, o nannga, o wi'i, "Jooni min mi faalaaka fes yahude, mi yahataa e mooɗon, jooni jaɓee ɗum ɗo, jooni to mi hoore am." Ɗum ɗon kadi kon ko henndaa ɗon e juuɗe makko, ɗum ɗon kadi ko ganima wiyetee. Wa hiya liman shahida al-waqa'ata, ndi jawdi heɓorndi ɗo e hoore doole, ndi ɗo ko homɓe jeyi ndi? Ko tawaaɗo gere on tigi, liman shahida al-waqa'ata, al-waqa'a ko combat on. Tawaaɗo combat on min ahli qitaali, immorde e yimɓe gasayɓe waɗde gere. Tawa ko o tawraa ɗon kadi bi qasdil qitaali, ko faandaare gere. Wonaa o rew o feƴƴi ɗon tun, o tawi ɓe piira ɗon, o rewi, Allah walli mo sori ɗon, o sorti, o feƴƴi. Hewta senndu koy, "Ah, mi kadi on ani, on yaanu lan ɗon. Min kadi allan ton." Kono tawi na faandaare gere kanko yahanno, on ɗon heɓata. Ko yahuɗo tawi ko faandaare gere o yaari. Qatala aw lam yuqatil, woni non o haɓi, ma o haɓaali, kono o heɓay geɓal. Wano docteur ɓe ɓen ka médecine, ɓe yahay fii ñawndugol kamɓe, ɓe fellata, kono ɓe ñawnday. Ɓe yahi ka gere, ɓee ɗoo ɓe heɓay geɓal. Bon, wano soferɓe ɓen, doginooɓe otooje ɓen, ɓen ɗon kadi ɓe fellataa, ɓe ɗumantaa, kono kamɓe kadi ko ɓe yahi ɗoo ko fii wallitagol gere. Defooɓe ɓen, an yaaɗo kala service mo on tigi yaari e muɗum e innde on service ɗon, o yahi gere on, oɗo o heɓay geɓal ka jawdi heɓoyindi. Li annahu rid'un lil muqatilina, sabu oɗo o woni e heedoode, o woni wirndallo, o woni barrage wonande haɓooɓe ɓen, woni wallitotooɗo ɓe, rid'un wallitotooɗo e haɓooɓe ɓen. Wa musta'iddu lil qitali, mo hebli kanko kadi gere, ɓay wonde ɓe tigi ɓe ƴetta pinkagoy, si hewtoy nokku goo, si ɓe tawi kamɓe oɗon ɓe darata. Fa ashbaha al muqatilin, ɓe nandi jooni e wonɓe haɓude ɓen. Wa li qawli Umar radiyallahu anhu, e sabu konngol ngol Umar wi, yo Allah weltano mo, al ghanimatu liman shahida al waqa'ata, jawdi heɓondi gere ndin, ko jeyndi ko tawaaɗo ka gere o. Wa kayfiyatu tawzi'il ghanima, e noone no ndin jawdi sendirtee non, anna al imama, wonde almaami on, wonde almaami on, yukhrijul khumusa allazi lillahi wa li rasulihi. Almaami on feccay taw jawdi ndin pecce jowi fotayɗe. O feccani pecce jowi fotayɗe. Feccere goo, ɗum woni khumusu on, feccere jowaɓere nden. Nden noon ko hombo jeyi nde? Ko Allah e Nelaaɗo jeyi nde. Allah e Nelaaɗo, sabu si innama ko Allah e Nelaaɗo jeyi huunde, ɗen anndaande makko yo Allah ƴettan ɗum, ɗum naɓane ka compte bancaire makko, o wallinane toon ka. Kono emo jogii ga miskinɓe, mo jogii ga woɓɓe handuɓe e walliteede, ko ɓen geɓal Allah ngal sennditante. Wa huwa, ɗum ɗon, sahamun, ko geɓal, li qarabati rasuli sallallahu alaihi wasallama, ɓattondiraaɓe Nelaaɗo ɓen, ɗum woni geɓal khumusu on, ɓay ko Allah e Nelaaɗo jeyi. Nelaaɗo kañum ko jeyi kon, ko siɓɓe makko, ɓattondiraaɓe makko ɓen, ɓorde wonɓe ka nder suudu ɓeynguure makko nden e ɓiɓɓe ɓen, e ko ɓen yeɗotoo ɗum ɗon, e yimɓe Allah ɓen ɗa kadi, wal yatama, alyatimaaɓe, wal fuqara e miskinɓe, wal masakin e miskinɓe, wal fuqara e waasuɓe, wal masakin e miskinɓe, wa abna'i sabili e ɓiɓɓe laawol. Ɗum woni on no wiyetee tuŋarankooɓe arɓe e nokkuure, tawi hay huunde alaa ko tambitoo ɗum. Ɓee ɗoo woni yimɓe Allah ɓen. Jooni ko senndata nden ɗon feccere jowaɓere, ko yimɓe Nelaaɗo ɓen e yimɓe Allah ɓen. Faamike ka? O wi'i so o ittii ɗum ɗon, summa yuqassimu al akhmasa al arba'ata al baqiyata ala al muqatila. Refti on tumaati pecce nayi. Ani pecce jowi, feccano ɗum jowi, jooni nayi je luttuɗe ɗen, sentina ɗen ɗon haɓuɓe ɓen. Lirrajili sahmun, seppunooɗo. Fewndo ko haɓete tawi mo seppude, mo dari ka koyɗe makko ka leydi, on ɗon heɓa geɓal gootal. Walil farisi salasatu ashumin, aray waɗɗinooɗo, haɓunooɗo heeferɓe ɓen tawi mo e hoore puccu, ma e hoore ngelooba, on ɗon heɓay geɓe tati. Sahmun lahu, geɓal goo ko fii makko kanko. Wa sahmani li farasihi, geɓe ɗiɗi ko fii puccu makko ngu. Har ɗo puccu ngun ƴetti ɓuri ko jom puccu ngun ƴetti ko. Fii honɗum? Jom puccu waɗɗiiɗo no waawi warde njowo, njeego, njeɗɗo, tawa jogiiɗo kaafa woni ka leydi no gerde mo kaafa. Tok, tak, tok, tak, ɓe gerde ɗon tawa hay gooto waawaa ɗo e ka. Tawa oɗa kañum dogi hewtike goɗɗo wimo fak. Feƴƴi kadi dogi hewtike oɗa wimo cak. Feƴƴi dogi hewti oɗa wimo cak. Ko on ɗum waɗi mo ɗum, nawde makko, doole makko ɗen, kanko, puisque kanko yo seppo oɗa wonɗo gerde o to ka ɓanndu ɓe fota. Ko sabu ngu puccu, ko ɗum Allah ɓurniri mo doole, o waawi kanko waɗgol ko o waɗi ɗon kon. Idan ko ɗum waɗi puccu ngu, ngu heɓa e geɓe ɗiɗi. Hein? Moodi, l'islam no ɗum. Mo golli ko haani gollude kon, o heɓa e geɓal ngal o haani endaade ngal. Li annahu sallallahu alaihi wasallam, sabu kanko Nelaaɗo, qassama yawma Khaybara, o senduno ñande Khaybara, lil farisi, o waɗani waɗɗiiɗo on salasata ashumin, e pecce tati, geɓe tati, sahman li farasihi, geɓe ɗiɗi ko puccu makko ngun, wa sahmun lahu, geɓal goo ko kanko. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol mum. Wa yaqumu maqama al imami fi tawzi'i al ghanimati na'ibuhu, no daro lonto darorgal almaami on, siya almaami on ɗo ko président de la république on, ko hooreejo julɓe ɓen, teri teriijo on, no daro darorgal makko lonto mo fii senndugol ndi jawdi ɗo, mo o lontini o, si ko premier ministre, si ko ministre de défense on, si ko ministre de l'intérieur, si ko préfet, mo o lontini o. Wa yahrumu al-ghululu, no harmi non janfagol, ɗum ko wujjugol jawdi heɓi ndin ka jihaadi, e kamɓe yaaɓe ka jihaadi ɓe wujja ɗon goɗɗum moltina watta ka jiifa. Wa huwa, ɗum ko wiyetee ko ghulul, kitmanu shay'in, ko suuɗugol huunde, mimma ghanimahu al-muqatilu, ko heɓi kon e jawdi o haɓoowo. O ronka kanko déclaroyde ɗum ɗo, awa min kadi mi warno goɗɗo, mi tawi toon on no 5000 dollars ka jiifa makko. Yetti a hinde ɗo. E ƴettugol noon tun moltina watta ka jiifa muɗum fanka buuɗi. Ene a taw no hay huunde, min ɗum hay huunde, min taw fus. No wiyetee ghulul. Ma aɗa jawdi ndin mooɓaama haa gaynaama. E ɗaane tun goɗɗo moltoyo ɗon ara ƴetta ɗon dolokum ma ƴetta ɗon paɗe ma ƴetta ɗon kufune ma ƴetta ɗon goɗɗum nannga laawol mum yehi. Ɗum wiyetee ghulul, ɗum no harmi. Qala ta'ala, Allah towɗo o wi'i, "Wa ma kana li nabiyyin," hana annabiijo on, "an yagulla," nde o janfoto. "Wa man yaghulul," mo janfike ka jihaadi ton, o ƴetti jawdi ndin ndi o jeya, ya'ti, o aroya, o addoya, bima ghalla, ko o janfi, o ƴetti kon, yawmal qiyamati, ñalawma darngal. Wa yajibu, no waɗɗi, ta'ziru al-ghalli, no waɗɗi yaggingol o janfiiɗo. Bima yarahu al-imamu radi'an lahu wa li amsali, ko hooreejo o yi'i kon wonde ngol yaggingol ɗon, ɗum ɗon haɗay mo hannde kadi rada ko yaggingol tawa o fillitaako. Yagginay mo hara o fillitaaki, e waaɓe no o wayi kadi lo'ugol liimaanu, ɓen kadi si ɓe yii ko waɗa ka to ɓen, "Hee, aɗa yaade no eɓɓunoo ɗum ɗo, kono ɗum ɗo, mi alaa e waɗde ɗum ɗo hannde kadi nani. A yii hannde ka kaari waynondira." Ta'zir, ko wiyetee ta'zir, ko uquba ghayri muhaddada fi shar'i, bal yuhaddiduhu al imam. Ko wiyetee ta'zir, ko lepte ɗe tawata sharia wi'aali ko haa saaba kaari. Bonnereeji buy no woodi ɗi sharia on wi'aali nde bonnere ɗon lepte mum ko haa saaba kaari. Jooni non, mo bonni ɗin bonnereeji, na yo tertore ni. Haray ko yo yaggine. Yaggingol ngol no wayi hara ko piigol mo, no wayi hara ko sokugol mo, no wayi hara ko ittingol mo jawdi, no wayi hara ko winndugol fii makko ka journaux ji, ma ka wowla fii makko ka radio e ka télé, wirta mo. Donc ko almaami on yi'i, ko ɗum ɗo yagginta mo, yo waɗu ɗum ɗo. Oɗo alghal ko ƴettuɗo jawdi ndin on. Wa idha kanat al ghanimatu ardan, si tawi non jawdi heɓi ndin ko leydi ndi woni, khuyyira al imamu bayna qismatiha bayna al ghanimina wa bayna waqfiha li masalihi al muslimina. Si tawi ko jawdi ɓe yahi ɓe hettoyi, kamɓe haɓɓe ɓen ɓe yahi ɓe hendi, ko leydi afan. Ɓe yahi ɓe haɓi woɓɓe, ɓen dogi fes, yahi. Ɓe hendike leyɗe maɓɓe ɗen. Ndin leydi ɗon, almaami on, maanaa lanɗo julɓe teri teriijo on, no suɓina hakkunde senndutugol ndin leydi ɗon, fecca ndi hakkunde yahuɓe waɗi gere ɓen. Waɗa ɓe parcelle ji, parcelle ji, oɗa hectare, oɗa ɗum ɗa, oɗa ɗum ɗa. Maa ɗum, hara senndaali ndi fes, waɗa ndi waqf. Yani ndi wontana maslaha fii julɓe ɓen fof. Wonta jooni leydi État. Zone réservée fii État o. Si ɓe hatonjini e darnugol lekkol ji ma laptaane ji ma ministère ji ma kan ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, hara ko fii maslaha julɓe ɓen. Wa yadribu alayha kharajan. Ma si tawi jooni leydi ndin ko golleteendi, o acca leydi woni leydi État. Ɓe inna jooni leydi awa arɗo remi ɗo o, o yoɓay huunde kaari, hectare kala ko huunde kaari yoɓante. Ma ɗum, Si on tigi ɗumannike, o golli to, e ko yaltini kon feccete pecce tati. Kanko ƴetta pecce ɗiɗi, e laamu ngun ƴetta feccere ɗum no waɗe ka caisse État. Ɗum woni haraji. Haraji ko ko yoɓete, e mo golli e leydi goɗɗo, ko o yoɓata ko, ɗum wiyete haraji. E mustamirran, har ɗum ɗon no jokkondiri, yukhadhu mimman hiya biyadihi, ɗum ɗon ƴettete e mo leydi ndin acca e junngo mum on no gollude. Ko noon o gerduno Khaybara, o accuno leydi ndin e juuɗe Alyahuduɓe ɓen, ɓe golli, ɓe haldi feccere. Ko heɓi wo ko heɓi, ɓe fecca e hakkunde, feccere goo ko kanko Nelaaɗo julɓe ɓen, bi maana keese julɓe ɓen, feccere goo ko kamɓe Alyahudu golluɓe ɓen. Wa ma tarakahu al-kuffaru faza'an min al-muslimin. Ko heeferɓe ɓen noon dogi acci sabu ɗenƴagol hula julɓe ɓen. Wa maalu man la waritha lahu, e jawdi ndi neɗɗo maayi tawi accaa ronooɓe, o maraa ronoowo few, goɗɗo immike nokku goo ari, en anndaa ka o iwri, o wondi e men ɗo. O yahi o udditi boutique Madina. E o ɗaɓɓi jawdi, o heɓi jawle bus, o waɗi import et export. Kono o hollaali en ko oo ɗoo ko neena gooto makko, oo ko baaba gooto makko, ko nokku kaari o iwi, ko kaari woni siɓɓe makko, en anndaa few. Tun o waala o maaya, o acca ndin jawdi ɗon. Ndin jawdi ɗon ko hombo jeyi ndi, ko honto ndi naɓetee? O wi'i ndi ɗoo, ɗum ɗo fof wa khumusil ghanimati, wa huwa sahmu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa fay'un yusraf fi masalihil muslimin. O wi'i ɗum ɗo jooni woni fay, woni dokkal Allah, ngal Allah okki, ɗum ɗo naɓete ka nafoore julɓe ɓen woni wo. Ɗii ɗoo piiji, o linti ɗoo piiji tati. O wi'i go'o, heeferɓe ɓen, si ɓe nanii innde julɓe ɓen tun, ɓe hulii, ɓe dogi, ɓe accii jawle ɗen. Julɓe ɓen arii ƴettii ɗe. Ɗen ɗon naa piiro heɓori. Ɓe yawɓe ƴetti ɗon, naa sende hakkunde maɓɓe. Ko naɓe ka caisse État. Ɗimmun ɗum, o mo wi'uɗen ɗo, maayuɗo, mo alaa ko rona ɗum. On kadi jawdi makko ndin, ko ka caisse État naɓetee. Jowaɓal ngal, en wi'ino e nder jawdi heɓorndi gere ndin, lanɗo julɓe teri on, o hendike ndi, o feccay ndi pecce joyi fotayɗe. Ɗeya pecce nayi o sendana haɓoyɓe ɓen, ndeya feccere jowaɓere. Nden ɗon, en wi'ino geɓal Nelaaɗo no e nder muɗum. Nden ɗon ko Allah e Nelaaɗo jeyi. Ɗon ɗon kadi ko e maslaha julɓe wona e naɓeede. Soit Nelaaɗo itta ɗon dépense ɓeynguure mum nde, e dépense makko on kanko, si o heɓi hoɓɓe maa goɗɗum, yani ko on no keesuwal ngal wiyetee, keesuwal laamu, lanɗo on teri teri, hara mo jogii budget. Budget lanɗo on fii haajuuji makko personnel. Donc, hay min ka ministère ji no woodi. Donc, ɗum ɗo no waawi ƴetteede ɗon, waɗanee mo kanko. Ko lutti kon woni ka masalihul muslimin, ɓay lintaaɓe doga ɓen, al yatama, al fuqara, al masakin, abna'u sabil. Ɓeɗo fof ko ɓeɗo fof, yani si ɓe jonnaama, hara ko maslaha julɓe ɓen ɓe jonna ka. No jeyaa e maslahaaji julɓe ɓen, e etagol baasal ngal fanɗa hakkunde maɓɓe. Waasuɓe ɓen e alyatimaaɓe ɓen, ɓeɗo ɓe dankee, ɓe marana feere hoore mum ɓen. Ko noon, si tawi ko e moƴƴingol laawi, ma addugol kuuran, ma ndiyan, ma mahugol lekkolji, ma mahugol laptaneeji, ma prépargol konuuji, soodugol arme, ɗiɗo fof ko maslahaaji julɓe ɓen. Haray si innama ka caisse État ɗo, haray ko hatonjinnaa o e ɗum ɗon, ko ɗon ƴettoytee waɗi. Tayyib. O wi, wa yajuuzu lil imami, no dagano almaami on, wa yajuuzu lil imami al muslimina, no dagani almaami julɓe ɓen, aqdu al hudnati ma al kuffari, fiɓondirgol deƴƴitugol hudna, ko accugol gere e dumunne wondude e heeferɓe ɓen. Ala tarkil qitali muddatan ma'lumatan bi qadri al hajati, accugol gere hakkunde maɓɓe, dumunne anndaaɗo, embere haaju o, embere haaju o, no sellana, Lanɗo julɓe ɓen, hoore julɓe ɓen, teri terijo on. Tawi gere on hakkunde makko e hakkunde julɓe ɓen e heeferɓe ɓen juuti. Ronkaama annde ko hombo waawi, ko hombo waawaa. O tawi maslaha on ɗo ko wi'ugol jooni cessez-le-feu. Jooni accen gere, walla nen taw arme. Mo waawi, ɓe happa. Jooni, lebbi jeelu, min ɗo, min miɗo wakkili lebbi jeego. Ɓe kadi no men kadi min wakkili. No dagani mo ɗum, kamɓe haalda ɓe fotta ɗum, ɓe wallina gere. Si tawi ɓe tawi ko hitaande ko ɗum moƴƴi, ɓe waɗa hitaande. Si ko duuɓi 2, si ko duuɓi 3, si ko duuɓi 10, si ko lewru, si ko yontere, si ko balɗe 2. Ko ɓe wi ko bi qadril haaja, ko embere haaja. Ida kana fi aqdiha maslahatun lil muslimin, so tawi fiɓugol ɗum ɗo no e nder muɗum maslaha julɓe ɓe. Wa dhalika ida jaza ta'khiru al-jihadi min ajli da'fi al-muslimin. E wan ɗum ɗon ko, wa dhalika ɗum ɗon non, o maslaha ɗon, ko si tawi dagike nennugol jihaadi, sabu lo'ugol julɓe ɓen fewndo ɗon. Li annahu sallallahu alaihi wasallam aqada hudnata ma al-kuffari fi sulh Hudaybiyah. Sabu sallallahu alaihi wasallam fiɓuno e deeƴondiral accugol gere hakkunde makko e heeferɓe Makka ka sulh Hudaybiyah ko anndaa ko. Yani, nennugol waɗgol jihaadi ngol sabu lo'ugol julɓe ɓen fewndo ɗon. Ko ɗum wiyetee hudna. No dagi. Enen fewndo, enen e ɓe wonaa julɓe ɓe. Fewndo en fewtondirgol aala e aala, moƴƴanaa en. Innen jooni, enen tigi on ko men faalaa ka gere. Ko ɓuttu tun men faalaa. Ay, ɓe reeni fewndo, julɓe no lo'i. Onon julɓe fewndori hannde ni. Hannde julɓe alaa, ko ɓe obligé waɗgol aqdul hudna hakkunde maɓɓe e ɓe wonaa julɓe ɓe. Hay si Allah sansoyi alhaali on, maa si julɓe sansi alhaali mum, Allah sansani ɓe alhaali on kadi. Sabu Nabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗum o wanno ka sulhu Hudaybiya. O ara o ndaara o tawi, he, ɗo si nanngondiraama, moƴƴanaama few. Gere on wonanta maslaha makko few. No gasa ko ɗon ɓe yewete few, ɓe lanna, ɓe mula. O waɗi politique. O jaɓi fewndo ɗon piiji mettuɗi jaɓude. Kono mo anndi si aduna on pooɗike, dumunne on juuti, ko kanko gañoytoo. Fewndo ɗon o jaɓi hoyeende. Haa jantike ɗum ko feƴƴi kon. Haa Omar inni, "Anu'ti fi dinina daniya? Alasna ala haqqin?" En jonnay e nder diina men kan jaasere, hollen ko enen jaato, en jaasuɓe, ko wowla o, ko mbaale, ko naamu, iskin, men jaɓi, men weltori, mi ara e ɗon ko maako ɗon ko. Ti on ɗum. Laaɗo wi, "A anndaa ɗo ko mi nelaaɗo goy." Abubakar tawi ɗo alaa ka feƴƴi. Si nelaaɗo, ka o wi ko o nelaaɗo, Abubakar anndi ɗo, on, Omar anndi ɗo, afan, Omar anndi ɗo, wonde kanko no woodi ko iwata dow ga, ara yeeto mo goɗɗum. Kanko Umar noon, kanko anndaa ko nder haqqille makko ɗen tun. Anndi ɓee ɗo ɓe fotaa yeedondirde. Idan no sellana lanɗo julɓe on ka waɗa ɗum ɗo, sabu Nabi sallallahu alaihi wasallam waɗi, wa salaha al yahuda fil Madina. Ɓay waɗi kadi Madina, o wanno sulhu hakkunde makko e al yahudu ɓe. Ɓe jooɗino, ɓe haaldi jooni tan ɓe haɓa few. Tan mo ɓe kadi ta wallu oya, wallu haɓoowo oya few. Ko ɓay ɓe firti aadi, ko arti ɓe firti aadi, ɓen arta nanngondireede. Si yimɓe haaldi, ko arti ɓe firti aadi on ko on bonni. Amma in kana al muslimuna aqwiya yaqdiruna ala al jihadi fala yajuzu aqdul hudna. O wi amma, kanko no faami ɗo ni, kono ɗo konngol ngol o weddori. O wi amma si julɓe ɓen no jogii doole, ɓe waawi waɗgol jihaadi, sellata fiɓugol e o cessez-le-feu. La, no sella few. No sella. No waawi, julɓe ɓen no waawi wonde tawa hiɓe jogii doole, hiɓe waawi fewndo heeferɓe ɓen. Kono ɓe haalda, ɓe fotta, ɓe acca ɗon tawa waɗgol gere. Ɓe noddira ɓe laabi goɗɗi goo. Si tawi Allah no possibilité no woodi, no newoo ka julɓe ɓen ɓe naata, heeferɓe ka ɓe naata ka l'islam, tawa piiraaka. Hara ko non ɓuri moƴƴude. Fii on no haajata no waɗe. Wiyaaka ko bee piiree tun si ɓe naata ka l'islam. Naa ɗum. Ɗo, kanko ni o yiiri. Kono karamokooɓe buy naa no yiiri. Wa idha khafa al-imamu minhum naqdan lil hudna, si tawi noon almaami on o huli e ɓe heeferɓe ɗo firtugol ko ɓe haaldi fowtagol gere on ko, o yi alamaaji e mum, o yi maandeeji ko hollata ɓee ɗo. En haaldi e wallin gere, kono hiɓe tafa tun kamɓe. Ɓe sooda tun, hiɓe mooɓa tun, hiɓe adda tun ka keerol, hiɓe darii tun. A'lana lahum intihaa al-hudnati qabla qitali. O anndina ɓe, o yeetoo ɓe, o humpita ɓe wonde awa ko haaldanoo kon ta gere waɗu hakkunde meɗen lanni. Ado o immagol, o yaha, o yana e maɓɓe, o haɓa ɓe. Ndaare l'islam e nunɗal muɗum, faalaaka janfa. Fii kala o anndi kamɓe ɓe firtii goy, ma o holi e o yii maandeeji ko hollata wonde ɓe firtii. Kono naa yo wi, "Ahaa, mi nanii, mi humpitike ko nii e nii ɓe woni warude. Janngo yahanen ɓe. Ɓe gaynen ɓe nde wootere." Naa non. Ko yo winndan ɓe lettre, ma o immina woɓɓe, ɓawa en haalduno wonde en wallini aalaaji gere. Kono men soyi wonde on firti, parce que meɗen yiide huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Awa ɓorde ɗo, hannde kadi, menen kadi men firti, jooni lanni hannde kadi hakkunde meɗen. Artiri woyo tappa. Naam. O wi li qawli ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ko o wi, "Wa imma takhafanna," amma si a huli, "min qawmin," immorde e yimɓe, "khiyanatan," janfa. Ɓe haaldunoɗaa wonde on wallini taw fewndo ɗon gere. A huli janfa immorde tele maɓɓe, "fambud ilayhim ala sawa'in," bugo aadi maɓɓe ndin e maɓɓe, hara hino fof no anndi, no feeñi, no laaɓi. Ala sawa'in, hara ko e hoore kene pettan, e hoore fof no anndi. Onon julɓe ɓen gaa hiɗon anndi, kamɓe toon kadi heeferɓe ɓen hiɓe anndi wonde ko haaldanoo kon yo acce gere hakkunde maɓɓe, ɗum no lanni. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, la yuhibbul kha'inin, o yiɗaa janfotooɓe ɓen. Hay julɓe ɓen, o yiɗaa janfotooɓe. He, awa, o yiɗaa annde ɗum. Wallahi, annde. O yiɗaa janfotooɓe. Ha, ɓe hannde ɓe Allah yiɗi ɓen ko seeɗaaɓe ni. Ay, a'limhum, anndin ɓe, bi naqdil ahdi, firtugol ahdi ndin, hatta tasira, haa wona an, anta, wa hum, e kamɓe, sawa'an, hiɗon fota, fil ilmi, e anndugol, bi dhalika, ɗum ɗum. Wa yajuzu lil imami aqdu adh-dhimmati ma'a ahli al-kitabi wal majus. No sellana almaami on, lanɗo teri julɓe ɓen on, ka o fiɓata kadi, ko wiyetee ko zimma aadi, hakkunde makko e yimɓe defte ɓen, ɗum ko Alyahuudu e Annasaara e Majuusiyankooɓe ɓen. Wa ma'naahu, ko honɗum woni o fiɓugol aadi ɗo? Iqraruhum, ko ñinnugol ɓe ala diinihim, e diina maɓɓe, kan yo ɓe wonu ka diina maɓɓe e nder leydi Lislaamu ndin. Bi shart, kono ko sharti non, badlihim, yo ɓe okku, yo ɓe jonnu aljizyata, impôt on. Waltizam, e waɗɗintinnagol kadi ahkamil islam, ñaawooje l'islam feeñuɗe ɗe. Bi maana, jooni ko état islamique. No gaa ɓe wonaa julɓe, ko imma ko alyahuuduɓe, maa ko annasaaraaɓe, maa ko almajuusuɓe. No sella, ka almaami on inna jooni, woni ka leydi amen ga, woni ɗo, état on reenay on. Kala kadi ko faalaɗon waɗde ga investugol, ɗaɓɓere jawdi e piiji ɗin fof, haqqeeji mon ɗin fof no hiwa, yo on ayna. Ɓay non hiwa, yo on ayna, on waɗay contribution onon kadi ka caisse état. On yoɓay hitaande nden, masalan, dinaruuji, dirhamuuji 10. Ɗum ko ko tawata yonata 500 000 e nder hitaande nden. On yoɓay ɗum ɗon, fii gooto on accida e diina mon, waɗa diina mon no faalira ɗum. Ɗiɗi on, activité mo faalɗon wo kadi on waɗay. Hiɗon ayna, hiɗon hiwa. Kono non, ñaawooje l'islam feeñuɗe ɗen on jaɓay ɗe. Honɗum woni ɗum? Wonaa yo yaltu darɗon ka tumbere laawol, waɗon zina. Maa yalton ka tumbe hakkunde yimɓe ɓen, darɗon yargol beere. Ɗum ɗon naa yo waɗ ɗum few. So on waɗay ɗum, on yahay ka cuuɗi mooɗon. Wonaa yo yaltintinnu ko lislaamu toŋi kon, waɗon ɗum peñeñe yeeso yimɓe ɓen fof, haa lowɓe julɓe ɓen ñemba on e ɗum, ɓe ne jaka ɗum no waɗe. Woɓɓe hara anndaa ko wayna on julɓe. Ɗum woni waɗugol iltizam e ñaawooje Lislaam ɗen. Li qawli ta'ala, sabu konngol Allah towɗo ka o wi'i, "Qatilu lazina", haɓe ɓen, "la yu'minuna billahi", ɓe gomɗinaali Allah, "wala bil yawmil akhir", ɓe gomɗinaali ñalawma sakkitiiɗo on, "wala yuharrimuna", ɓe harminaali, "ma harrama Allah", ko Allah harmini, "wa rasuluhu", e ko Nelaaɗo Allah on harmini kon, "wala yadinuna", ɓe diininoraali, "diinal haqqi", diina goonga, ɓe jokkaali diina goonga kan, "minal lazina", immorde e ɓen, "utul kitaaba", jonnaaɓe defte ɓen, "hatta yu'tul jizyata", haa ɓe jonna duuti ɗin, impôt on, "an yadin", e hoore doole, "wa hum", kamɓe, "saghirun", haala ko ɓe hoyɓe. Fal jizyatu, impôt, hiya ɗum, maalun, ko jawdi, yu'khazu, no ƴettee, minhum, e ɓee ɗoo, ala wajhi saghari, e yeeso hoynugol ɓe, naa wi'ugol ko fii Allah de, ko be, kulla amin, hitaande kala, badalan, ka lonto, min qatlihim, haɓugol, wargol ɓe, wa iqamatin, e kadi e sabu ñiiɓugol ɓe, ɓe wonugol, bi daarina, ka galle, ka leydi meɗen, ka état meɗen, ka galleeji meɗen. Wala tu'khadhu jizyatu min sabiyyin. Taare ɗum ɗanngal kadi. O impôt ɗo non ƴettetaake e junngo paykun. Paykun fawataake ɗum few. Wala imra'atin, wonaa debbo kadi fawataake few. Wa majnunin, ko non kadi feetuɗo fawataake few. Wa zaminin, e nawnuɗo nawnaare juutunde, e duumo daande e muɗum, on kadi ƴantataake ɗum few. Wa ama, e bunɗo, wa sheykhin fani, e nayeejo mo daatu mum lanni, ɓee ɗoo fof ƴettataake. Wala min faqirin ya'jizu anha, wonaa kadi e baaso mo mara feere mum, hay si ko sagata. Kono o yangike haa o ronki, o heɓaali. En wiyata be dir aw be heɓa. A ƴaway, a jolay, no gertoɗaa aw be heɓa. So o ronki few, tawaama o ronku, o tertoto few. Wa mata badalul jizyata, tuma kala ɓe jonni oo ɗoo impôt, wajaba, aray waɗɗike qabuluha, jaɓugol on impôt ɗon minhum e maɓɓe. Wa haruma qitaluhum, aray harmi haɓugol ɓe goy. Wa wajaba daf'u man qasadahum bi adan, haray waɗɗi kadi duñugol pottina kala fokkitanɗo ɓe, eɓɓani ɓe lorrugol ɓe. Man qasadahum, faandiiɗo ɓe, fokkitanɗo ɓe lorrugol ɓe. Woni ko julɗo fokkiti lorrugol ɓe, ko yo junngo makko on joge. Woni ko keefeero. Li qawli ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ko o wi'i, "Hatta yu'tul jizyata." Haa si ɓe jonni impôt on, aray gasi. Fa ja'ala, o waɗi, i'ta al jizyati, jonnugol impôt on, ghayatan, ko ɗon woni hattirde, li kaffil qitali anhum, fii e surugol hare on gaa e maɓɓe, maanaa darnugol hare on gaa e maɓɓe. Wa li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, e sabu maaku Nelaaɗo, sallallahu alaihi wa sallam, ka o maaki, "Fas'alhumul jizyata", lanndo ɓe impôt on, ɗum ko hooreejo konu mo o imminoo on. O wi'i, "Fa in ajabuka", si ɓe jaabike ma ɗum, ɓe wi'i, "Awa, faqbal minhum", jaɓan ɓe ɗum, "wa kuffa anhum", tertoɗaa ɓe few. Ɓay lan maaki, "Faqbal", jaɓu, ko fi'lu amr ka. Jan aray ɗum ɗo waɗɗike. Wallahu a'lam, ko Allah woni ko anndi ko. Wa yajuzu, no dagi, i'ta'ul kafiri al mufradi al aman. No dagi jonnugol keefeero weddiiɗo gooto, kanko tun, hoolaare. Min kulli muslimin, kala julɗo. No sella ka julɗo, wo julɗo, hay si ko debbo, hay si ko on ɗo keefeero gooto, o ari, o wi'i, "Miɗo faala heɓude hoolaare, garantie, ƴettanaa mi garantie, mi wona ka leydi ɗo, hara hay gooto memaali lan e julɓe ɓen." No sella. Ida lam yahsul minhu dararun, si tawi heɓaaki e oo ɗoo keefeero gooto lorra alal muslimina e julɓe ɓen. Si tawi wonaa arɗo fii anndugol alhaaliiji ɗin, nattana ɓe habaruuji ɗin. Tawi ko arɗo jokkuɗo haaju muɗum, mo ari jogii société, maa mo ari mo faala waɗde julayaagal, maa mo faala arde tun wuura ka leydi ɗo, no sella gooto tun ƴettana mo garantie. Min kaarijo, mi ƴettani kaari garantie. Ko e ley garantie an woni. Tawi o waɗa mo hay fus de. Na non julɗo. Ko keefeero, ko juif jo, ko chinois jo, ko américain jo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Donc, na e gooto men no dagani ɗum julɗo wo julɗo ka waɗa ɗum. Jooni non, amma hakkunde état e état, ɗon na julɗo gooto watta ɗum. Ma hakkunde jamaa ɗuuɗuɓe e état julɓe ɓen, neɗɗo gooto yahata innawa ɓee ɗoo fow, ngi jamaa mi ɗoo fow, jooni mi ƴettani ɓe garantie, wone ɗo. Gooto memata on. Parce que gérugol ɓen no welaa fii. Kanko kadi o anndata ko honno ɓen non ɓe miiji. Kono si ko état e état, haray kamɓe ɓe faamondiray toon. Ɗum waɗi, wano ɗo, heeferɓe wonɓe ka men ɗo ɓe, woni ko ɓe alyahuudu ma annasara, woni ko ɓe majus, woni ko ɓe alda e diina, madama laamu men ngun e laamu maɓɓe ngun haldi coopération, ɓe wattiti ambassade ɗi, arɓe ɗo ɓen dagaaki ka goɗɗo mema ɓe, hay huunde waɗa ɓe ko boni. Ke ko ɓe mu'tamanun. Wonaa ɓe ahlu dhimma, kono ko ɓe mu'tamanun, ko ɓe jonnaaɓe hoolaaɓe, hoolaare jonnaaɓe garanti. Donc, madama on signature woni hakkunde état o e état o, haray ra'aya yimɓe o état to, si ɓe ari e o état ɗo, haray ko ɓe hooliiɓe, ɓe duwaaka waɗeede e huunde, naa e ɓe waɗe, naa e ɓe fende, naa e ɓe barmine, naa ɓe waɗe hay fus. Si ɓe bonni, ko hakkunde maɓɓe e état o. Parce que ko état, état haaldi. Si tawi ko haqqi e goɗɗo, ɓe bonni, ko état on doit daraade haa ɓe jonnita joom haqqe on haqqe mum. Masalan, ko portojo o ari, o wujji ɗo jawdi goɗɗo, citoyen guinéen. Ma o barminii mo, ma o waɗii mo accident, ma o gollinii mo, o yoɓaali mo. Ko état on, ɓay ko état on ɗon e état men on e état on ɗon on signodiri, ko ɓen doit daraade haa oya hetta haqqe mum o. Ko noon si tawi ko guinéenjo on waɗi oya goɗɗum, ko état on doit kadi daraade haa jonnita oya haqqe makko o. Bi maana, wonaa yimɓe ɓe ñaawanta hoore muɗum ko haani kon, ko état on haani ñaawude e piiji ɗin, hara kadi kono nunɗiri, kono wondiri e soobeyaagal, e haa ko haalda fotta ko, ko ɗum waɗete. Bi dalil qawlihi ta'ala, sabu konngol e Allah toowɗo on, "Wa in ahadun", si tawi gooto, "minal mushrikina", e mode shirkooɓe, "istajaraka", o faabinike ma, o fattike ma, "fa ajirhu", jaɓu fattuye makko on, "hatta yasma'a kalama Allah", haa o nana haala Allah kan. "Summa ablighu", refti hewtinoyaa mo, "ma'manahu", ko hoolaare makko nden. Ɗum kadi so o waynike, ɗum tuma haa annda ɗo, hannde kadi o yiitidi e yimɓe makko ɓen. Hono hannde kadi goɗɗo goo, julɗo goo no wari mo, ma goɗɗo goo no lorri mo. "Wa yajuzu lil imami i'ta'u al amani li jami'i al mushrikina wa li ba'dihim." No dagani almaami julɓe ɓen wonɗo hoore julɓe ɓen on fow, ka o jonna shirkooɓe ɓen fow hoolaare. Eno sella kadi ka o inna onon ɗo, mi jonni on hoolaare, onon ɗo, na e hoolaare wonɗon. Li anna wilayatahu ammatun, sabuna kanko laamu makko ngun ko hunnungu. Wa laysa dhalika li ahadi ra'iya. Ɗum ɗon noon laatantaako gooto gooto e laamaaɓe ɓen. Waawataa wiide onon mushrikina on fof, min jonni on hoolaare. Ɗum ɗon ko lanɗo hooreejo on waawi ɗum. Illa an yujizahu al imam, sina ara ko almaami newnani, almaami waawi newnande ministre, jooni ministre de la coopération, ma ministre des affaires étrangères, ma almim, ma ministre de l'intérieur, awa signodiri e kala arɗo e nder leydi men ndin ɗo, tawa na o julɗo, signodiri e makko wonde o en jonni mo garantie yo won ka leydi ɗo, gooto watta mo hay fus. Si tawi ko almaami o newnani ɗum ɗon, gooto hara no waawi waɗde ɗum, kono si na ɗum ɗo ko golle almaami, golle lanɗo, hoore teriijo. Wa yajuzu lil amiri fi nahiyatin i'ta'uhu li ahli baldatin qaribatin minhu. No woodani kadi amiruujo on, anndi amir ko wano préfet, gouverneur, ɓen wiyete umara. Law ɓe, ka nizam l'islam ɓe non ko umara wiyete. On ɗon kadi, no dagano ɓay ko lanɗo o lonti ka préfecture makko, ma ka région makko, emo waawi jonnude garantie. Shirk e heeferɓe, ma kala arɗo ɗon fatti, waawi wiide ɗon ko ɗo min ƴettani ma garantie won ɗo, waɗo ɗo ko faalɗa o ɗo, ko won tun woɗa état on, e woɗa diina amen kan ko huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Ɗum kadi haray no dagi. Woni ko e préfecture makko on ma, kaka ɓatti e préfecture makko on, hay si jeyaa ka préfecture kono no ɓatti e préfecture makko on, kan kadi mo dagirina ɗum ɗon. Kono noon na kanko on, yani préfet, gouverneur, wawata jonnugol fii leydi ndin fow. Inna heeferɓe wonɓe ka leydi ɓen fow, ma shirkoɓe wonɓe ka leydi ɓen fow, ɓe jonnama garantie. La, Ɗum noon ko lanɗo leydi ndin fow on, ko kanko waawi jonnude on fow ɗon. Kanko ɗa ko ɓen ko o laami ɗon, ko ɗon o waawi jonnude en. Tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah faamin en diina men kan faamaama e sewndo. O arsika en kadi gollitugol ko faamuɗen kon, o waɗa ko faamuɗen kon, ko golluɗen kon kadi ka peesiri meɗen ɓurɗe moƴƴude. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Haray ko heen ɗo hannde tan ɓe yaafo, waɗi filondir, ko piiji, ko weltanagol, hannde weltanaade. Aranun ko ɓe mawɓe meɗen ɗo, tan no ɓurata ɗo, ko e jarnude weltande ɓe, e kala ko haani waɗde, ko tawata baraaji ɗin, ko e maɓɓe yiltitotoo, kono haɗata tawa goɗɗo e ngesa makko, innaama on jaaraama, naa ngoni remande. Kono jarnaama ɓeyday jikke ɗen hakkunde mooɗon, ɓeyday weldigal, ɓernde makko no heentoto, o encourage, o ɓeyda wakkilaare, o annda ko jokkon ko ko moƴƴi. Hara hay o weltanike ɓe, ko ɓe werni kadi darti sonnaaɓe ɓen e nokkuure nden ɗo. Cheikh Mouhamadou Rafiou Ba, o sifanike en ɗo piiji buy moƴƴereeji buy waɗaaɗi ga. Ɓorde e okkuɓe defte, haa e ƴettuɓe piiji fereeji e ko wayi to wan noon, fii no darsu o, ɓee sonnaaɓe, fii no o laatora, neweende wona e makko, hara e nganto won heɓaaki, e sonnaaɓe ɓattiiɓe ɗo, ɓe min ko ɗum ɗo hanno min mi waawa janngude. Haray mo ɓe ko waɗi toon ko moƴƴi kon, yo Allah on sowa mo baraaji, yo Allah mawɗo jonni ɗin, yo Allah woni jonni ɗin aljanna. Kamɓe maɓɓe wernuɓe ɓe, yo Allah wernu ɓe ka aljanna. Enen maɓɓe fof. Yo Allah waɗu barke e nokkuure nden, waɗa nokkuure nden wonitirde diina Islam. Haray karamokooɓe kadi accituɓe wawtuuji muɗum e haajuuji muɗum, ari woni e jannginande ɓe sonnaaɓe. En jarniiɓe, en weltanike ɓe, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Anndon ɗo piiji men ɗin ko ɓuri bonnude, koko tawi sonnaaɓe men ɓe jannga diina ko. Ko ɗum waɗi fayda en lanni taayude. En taayi, en honci, en jillondiri, en kadi sonnaaɓe ɓen, si tawii ɓe janngaali diina, ɓe woni rentiiɓe, ɓe woni hiwiiɓe, ɓe woni hulooɓe Allah, e huloowo Allah welataa heɓude koy. Sonnaaɓe hulaali Allah, gorko huloowo Allah welataa heɓude. Ɗum na sonnaaɓe ɓe waawi, si ɓe murti, ɓe waawi murtinde. Ɓe mortina, mo tanƴinanooɗo mortataako, hara on tino dari haa satti ken, kono o morto fes. Min ko ɗum Oustaz kaari waɗi. Ɗum Ceerno kaari waɗi. A nani? Ɗum wowlataake. Ɗum wowlataake. Ɗo maani ko sa'i ko Sherifaaɓe mortino e nokku goo. Allahu musta'an. Aldanɗo jarrabuye. Ɓe mortino nokku goo, a sukaaɓe ɓen noon, kamɓe ɓe yi'i, ɓe nangi, ɓe jogi haa satti ke, ɓe woni maɓɓe, fenɗe ɗum, ɗum woni, mi huli yo, min ɗumani. Ɗo, min nana hoɗa ma ɗumani no de, ko noon ɗum ɗo, ɗo, ko ni woni, ko ɓeyngu kaarijo, ay, no, imo ɗo. No gasirta ni tun. Awa, sonnaaɓe yo ɓe janngine. Kamɓe noon ɓe yaawa jaɓude goonga, ɓe yaawa hulde kadi ko moƴƴi, ɓe yaawa rentaade. E weltanke men karamokooɓe ɗon e jarniiɓe. E onon musidɓe meɗen wonɓe Amérique, e Cheikh Mahmoud, ko Mahmoud, Oustaz Mouhamadou Ali Ba, ɗen sikki. Ka radioji maɓɓe toon, kamɓe kadi en weltanooɓe, parce que ɓe feƴƴinde darsuji ɗin e radioji ɗin, ɓe waɗa synchronisé, tawa yimɓe buy waaway naftorde e darsu wonɗo e waɗde ɗo on. Waɗa miɗo waɗna ɓe, miɗo waɗa yewtereeji toujours, kono yewtereeji ko min watta kon hay sukka fewndo ka ɓe ɗaɓɓata, ka ɓe gasata yewteede ɗon, tawa enen ga ko gasata ko ɗaanagol. Ay ko wonde 2 heures du matin haa 5 heures du matin. Sa waɗa ɓe yewtere ko ɗo waɗanta ɓe yewtere. Kamɓe ko ɗon gasanta ɓe yewtere nden, kono enen ɗo ga ko ɗo ko gasata ko ɗaanagol fayda. Ko ɗum waɗi Men tarbondiray haa si min umminoya ɓe nde wootere. Donc haray en jarni ɓe, weltanike ɓe, tori Allah. Yo Allah yoɓ moƴƴere, en weltanike wonɓe Sénégal ɗo ɓen fof, tuhiiɓe e suddiiɓe ɓen fof, sewɓe e mawɓe. Tori Allah, yo Allah faamin en diina men kan faamaamuye selluɗo. Tori Allah, yo Allah en fof naatuɓe aljanna. في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد.